Fulɓe nganndiranooka ɗum ɗo hannde kala to gujjo tonnga filma wiyetee ko pullo. Te wonaa ɗum nganndiranoɗen. Jikkuuji men moƴƴi fof en ngoppi, bonɗi fof en ƴetti. Haa ko woɗɓe mbaɗatnoo eɗen kuɗoroo ko, hannde to waɗa fof gila gujjo yiya ko wiyetee tawata ko pullo. Heddotoo noon ko yimɓe en mbaawi haalde tawa wonaa pullo. Leƴƴi ɗi fof noon ne mbaɗi wuyɓe kono en kaalata, kaalten ko wuyɓe men, ko leñol men ngol foti wojde. Sen njii debbo men ne waɗa ko feewaani, njaltinen e ɗum, so baasal mballen ɗum no wuurdi. Wasataani, tawa won coosoho woni ɗoon, ko miskinalla mbiyen ɗum ar humanoo ko bannde debbo, min kokkuma ko mbaɗirɗa dewgal. Itten mo e ko waɗata ko, ko yimɓe cafrata neɗɗo. Sen mbi bonɗo fof yo ngoppu alaa keddotooɗo, neɗɗo fof ne waɗi jikku moƴƴo, ne waɗi jikku bonɗo. Ɗo jooni enen fof won ko orten, oo ɗo ko miskiino Allah. Ndenten tan mbaɗen boto tawa tawaaka, itten baasal galle makko, gooto fof adda jawdi ngootiri. Walla gooto fof adda jawɗi ɗiɗi tan, tokoosi. Ndenndinen fof ndokken mo. Kanko no wona e fuɗɗaade hitaande wonde so eɗen ngaska walla eɗen mballa goɗɗo tan, kanko no adda dammuwol walla en. Kono yo maayde baasal makko, on way hiiteeɗi ni, ngel dewel ngel o resi. Ɓe kay gila njiimin pitta futuro. Ɓe kay miɗa anndi ko maayde koye baasal mumen. Aɗa jala joomum, ñaagotooɗo ara ɗo ko waawi wonde fof. O ara ɗo tan wulla e dow hoore ma, mbiya mo mi hokkiima kolce ɗiɗi, aawdi nayi, nagge ngaari. Walla mi hokkiima nanngam e nanngam, aɗa farfarta, aɗa maayi, oɗa ko ɓii bamma nanɗa jooɗi ñaama, mbiɗa ka juulɗo, a wona. Mbiɗa ka dimo, dimo watta ɗeɗo geɗe. Mbatten hakkillaaji, nguurnoɗen banndiraaɓe ko mbatten ko. Ƴeewen torsooji, torsen ko mbatten ko, ƴeewen so ko feewi heen ko, ndewen ko feewani ko, mbeddoɗen. Ñaama haa kaara, sukaaɓe ma ne pijira kosam, ne pijira lacciri. Oɗa ko bannde nana jooɗi, ñaamaani, yaraani. Ne sunii, ne woni e galeyel muɗum, ne anndi nde fini fof dado haa tiiɗa, yaha ne ñalla rondade ko teddi, ina ñalla e naange, ene maaya, dewel muɗum ne ñalli suhaade, alaa ko ñaami. Aan aɗa fijira kaake. Mbiɗa ka juulɗo. Mbiɗa ka jokkoowo enɗam, mbiɗa ka dimo, ɗum ko golle dimo. Ngañgu kadi gonɗo hakkunde men o ko ɗum waɗi ɗum. Min mbiɗa maaya heege, mbiɗa annda e sukaaɓe, mbiɗa jogii ordonnance. Joom suudam sellaani walla ɓiyam sellaani fodde lebbi, mbiɗa ɗon ɗum cafrimi ɗum. Hanki a waɗi hiirde, mi tini a bonni jawdi. Mi añete. Ko boni ko fof, kaalden goonga. Ko boni ko fof hakkunde men, ko ɓuri heewde heen ko ngoyaten ko en njuurna, kono ko enen mbaɗ.